الحمد لله ولي الصالحين، كتب العاقبة للمتقين وهذر من سبيل المفسدين. أحمده سبحانه وتعالى وأشكره على جميع نعمه وآلائه التي تتوالى ونعمه التي تتزايد وتتراه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند، هو بالعبادة أحق وأحرى. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله المجتبى، وعلى آله وأصحابه أولي الهجى والنهى تسليما كثيرا مزيدا إلى يوم القيامة لرب العالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن جئت الله جميلا سبحانه وتعالى كيدو ومجيبه جدو يتبمون جدو مجيبه الله مجيبه. إن جئت الله جميلا سبحانه وتعالى baddo kuddirdo battane moje kay wode ni ko yimbe be ganda hulbe Allahu jomiraado subhanahu wa ta'ala. Allahu jomiraado subhanahu wa ta'ala kanko woni jeertindo men, o wi ye en den to laabi kala den dangal yimbe bonnobe. Wadde en jitti Allahu jomiraado subhanahu wa ta'ala immantimo e kala den dangal neemaaji makko fof di wodirdi jamma e nyalawma. En ceedima dewetedo fo ala sohla kanko wa ala dindi diijo wa ala jiridijo hay goto oden dani gal do dewal kanko Allahu jomiraado subhanahu wa ta'ala tan goto woni kandudo e dewal. En ceedima hooreji men e annabi men Muhammad ko maccude Allah ko nulaado Allah cubaado yo jam e kisal won e makko wala e kureji makko wala e kala dendangal sahabaaɓe jomiraaɓe hakkillaji wona e mabɓe kamɓe fof ha ñalawma mo yimɓe dari yeeso Allahu jomiraado subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraaɓe tedduɓe, on calminama on ñaganama jaam e kisal e nden ko Allah yo won e men. Ɓuri moƴƴude e wasiyaji fof ko wasiya hulde Allahu jomiraaɗo subhanahu e tombade Allahu jomiraaɗo subhanahu wa ta'ala e gueɗe mum ko suudi e ko feeñi. Ganda ko Allahu jomiraaɗo subhanahu wa ta'ala woni kanduɗo e mangu, kanduɗo e teddungal jaam ala so wana tan e diine mo ganduɗa mo ina yettine men Allahu jomiraaɗo subhanahu wa ta'ala ko ɗon tan jaam woni ehi mon julɗo. Eɗen gandi ngol ɗo leñol l'islam, gila oɗo diine l'islam pocciɗo fuɗɗi gila e ra'ilil awwal, woni gila e sahabaɓe nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam seeta gadiɗo nadde l'islam. L'islam o serani safiyan min kulli kadar, ko labɗo wi car hay gudduri gotiri ala hen, saliman min kulli ayib, l'islam o ina hisi e kala dendagal ayibaji hay hunde ala hen, kala ko ina tunwina o diine ala hen. Yeeso diine ngo korane watal gila hanki, ganda ɗum ko diine mo ganduɗa tanaqalatu ilayna alqurunu almufaddala, gandon eggini egginiri oɗo diine emen addimo emen ha itti ɗum to qarnuji ɓurɗi moƴƴude addi ɗum ha yettima emen, o egge o adde o egge o adde o timmugol oɗo diine e renede oɗo diine. Kala dendagal gueɗe ɗe ganduɗa ɗe yimɓe oñare natinta e oɗo diine, e yimɓe wostittoɓe gostitto mbatta e oɗo diine. Diine o de ko ni heddorto so Allah jaɓi, ha Allahu jomiraaɗo subhanahu wa ta'ala ronta ndiɗo leydi e wonɓe e dow mayri fof. Sabu Allahu jomiraaɗo subhanahu wa ta'ala o wi inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidun, minen goni tillimɓe oɗo diine, woni ndeɗo deftere ko minen ndenata oɗo Qur'an. Musidɓe tedduɓe ganden, oɗo diine ko diiniraaɗo nden ka Allahu jomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, ko keddiɗo ko donodirtoɗo e yimɓe e yimɓe, e kinɗe e kinɗe, e leƴƴi e leƴƴi, e timmal. Diine o mo ganduɗa ala fof ko ustate e makko hay hunde, caggal nde diine o timmi kadi ala fof ko ɓeydete e makko hay batte. Bandiraaɗo, Allahu jomiraaɗo subhanahu wa ta'ala no yiɗiri oɗo diine tedduɗo woore ni ko noon tigi o woorata. Ko ɗum woni wahaadi e deftere makko teddude, o wi alyawma akmaltu lakum diinakum, hande mi timminanimon diine mon, wa atmamtu alaykum ni'mati, mi timminanimon nemajam, wa raditu lakum l'islama diina, mi weranama mon oɗo l'islam kayta woni diine.
Naam dum do woni diina mo Allah subhanahu wa ta'ala wala diina mo ganduda ko mojjo e o mojjina kala dendangal zaman e kala dendangal nokku malal ala e odo aduna kisal ala e lahar so wana ne jegguda odo diina batta mo kutorgal aduna e lahar so wana jeggitada e odo diine kala dendangal ko diine o yemirma mbada wadde caggal le Allah subhanahu wa ta'ala timminani men odo diine وهالني من كذي ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه كردم داغل جغد دين قطك ولا دين الإسلام أن جبنتاك وهو في الآخرة من الخاسرين أن كجياك إيم بفردوب تجنغ الآخر إيه من جول إن جيا إجد قرد موند أودو دين بوچيرم الله جمرا سبحانه وتعالى حكمن yoko buri laftude e male odo diine so diine o wadama piyoji piyo burdo laftude e jalbude o dum woni ngudo julugo ganduda Allahu jomirada subhanahu wa ta'ala hukkingu gila annababe adiba hajuti annabijo min Muhammad sallallahu alayhi wa sallam diine mo ganduda Allahu jomirada subhanahu wa ta'ala hukkinum kala dendangal nulabe ala hukkinulabe wobbe ngudo julugo gini ina e tigguji هو عيسى ابن مريم وبي وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا دي يمكو أرينا جتمو أولي تقويا ببي إيهيما مريم ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغية أن دي باما كان ولا نطبون أولا يمان من غنران دون فجر فأشارت إليه وجوفي بنجل أوي ميمي جابتاكم من هندكم جل جابتهم قالوا كيف نكلم من كان في المهدي سبيا إن بيو هنو قنطو إتقو هنو جابتو أي شكل نجل جابي جل هلي لك قنطو إتقو نجابو سألو هكي دمكم موني أي ومن شكل نجل وي فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهدي سبيا شكرا نجلوي إني عبد الله ونقال إني عبد الله نجلوي مين كم مشهود الله آتيني الكتاب الله هكي كم دفتر نجل جكيه نجلوي ونعيسى إنا إتقو وجعلني مبارك الله ولكم كم بركند أينما كنت كنتم قنمي وأوصاني بالصلاة والزكاة شكرا نجلوي الله وسيي كم جول جلكم جل تقو دي الله وسيي من جل ينجل جكتو إنجول إجكا دون دي إنجل ووري الله جوميراد سبحانه وتعالى وودي يا بارن جول اندو اكو هوني بورد بوند كالا دندانغال بوننديج وودي يا بارن جول يا بوتون جول كو نيدو مالكي ساد وودي جيبيدو جول او انا جيبيدو جول الله ودني دون بوندو جايغي هيرينو تندل جايغولتو دون كو ييبيدو جول تان ولا من جول تا بيد انا كو ييبيدو جول بيتان نان تيتون ادي مولي الله النبي شغل الله لمت أن باب هاهيب هاهيب إبراهيم إن إسماعيل إن موسى إن أفاميد إن عيسى إن هنا بأن الله سبحانه وتعالى لمت هير بأغين أوي فخلف من بعدهم خلف أضاءوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا النبي لومتي بيدو كاي لومتوجي بوند غاري شغال بيدو خامي غون لومتوجي بوند غاردي لومتوجي بوند غاري لومتوجي دي غاندودا اداء الصلاه واتبع الشهوات بنجي بنجولو بنديوي بلاد مابي يا بار نجولو هورتا كو ايرودي بلاد بنديوي بلاد مابي بيدو نون الله فودني بوندو جينغي دوبي ناتو يتا الله وي فسوف يلقون غيا mabe kawde bundu jangi wiete mo gay ko to be beddoite Allah hibbiti wi aha illa man taba so wala ben tuube wa amana ben gongdini sona on tuube gongdini wa amila amalan salihan walla wa amila salihan wa golle golle moje fa ulaika yadkhuluna aljanna ben denguni nato be aljanna wala yuzlamuna shay'a ben toni ta kay hunde ina jaya e mawnin gol ngudo njulu e mawnu gol ngodo njulu to bangi Allahu jomirado subhana Allah subhanahu wa ta'ala farli ngudo njulu ko iddo asmanuji jedi ko ton o hokko inelaado sallallahu alayhi wa sallam ngudo njulu iddo asmanuji ni ganda ko asmanuji jedi
wadde e nder zaman men no gonɗen e mum. En tawi e nder nguɗo juuɗo kadi fitinaaji nani ndewondiri hen no feewi no feewi, musibaaji nani pawodiri e nguɗo juuɗo ha heewi, yoga e gueɗe nani jaltine. Ɗum ɗo ko ganduɗa firti ko ustare gandal e famɗude ko famɗi o famɗude ko faami oɗo diine. Oɗo zaman no gonɗen e mum sawtuji cariɗi yimɓe ɓe ganduɗa ko aswatul mufsidin, sawtuji yimɓe bonɓe jasɓe noddoɓe e faade e waylidde maande oɗo maale oɗo diine Allahu jomiraɗo subhana e wuddinde sewde oɗo diine l'islam, woni e wuddinde sewde oɗo diine l'islam. Bandiraɓe tedduɓe, ndeɗo sewde nde ganduɗa ko sewde laaɓde, hunde ko ganduɗa eɓe jiilo ɓolɗinde ɗum e oɗo diine e juuɗe ɗe ganduɗa ko juuɗe cuuɗiɗe, juuɗe coɓɗe bonɗe ɗe mbaɗaka barke no feewi, noddoɓe yimɓe faade e habde e nguɗo juulo. Tawa eɗen gandi woni caggal ɗeɗo peeje bonɗe ko munazzamatuji almasuniyatul alamiya, ko ɓen goni wallodireɓe ɓeɗo sawtuji ɓurɗi bonde e kala dendagal sawtuji ballata ɗiɗo sawtuji no ɓamtori. Woni noddude yimɓe e iwde e manhajul nabawi, iwde e lawol nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam, waylita ngal ɗo dewal Allah, ƴeewa ko weli yimɓe ɓe mbaɗira noon, yoɓe ƴeew ko weli yimɓe ɓe ɓe mbaɗira noon e ngal ɗo dewal. Ina jeeya e ardiɓe ɗum, yoga e sukaɓe jasɓe huɗaɓe Allah ɓe ganduɗa, yoga hen ina leydi Sénégal, yoga hen ina leydi Mali. Eɗen ɗamini ma wooda yaltuɓe ko jiiɗa e maɓɓe ha heewi. Ɗum woni goto nan toon Sénégal Ruhu Mbacke, Alhassane Ruhu Mbacke biyeteɗo noon gonɗo toon, nodditiɗo annabagal, nodditi deftere, nodditi hono mum, kala ko neɗɗo nodditono ware e hanki ewo nodditi ɗum. E goɗɗo kuɗaɗo goɗɗo nan toon kadi wiyete Nanfo Ismail Djaby, on woni mo ganduɗa guinayi diwaɗo guine ari naati Mali o. Yo Allah subhanahu wa taala fewnuɓe, ittaɓe e majjere, huccinaɓe e diine l'islam. So Allah andi ittataɓe e majjere, yo Allah halkuɓe e jeese yimɓe foof ha wonana yimɓeɓe ko aya ko ibra. Bandiraɓe, ɓeɗo jasɓe ɗe e rewɓe e mabɓe eɓe nodda hande e dow ndiɗo leydi Allahu jomiraɗo subhana, ɓeɗo ɓe ganduɗa koɓe riwaɓe oɗo Ismail ko diwaɗo leydi mum, mo koyera fawa e mum, mo nokku mum hela, wo riwa sabbunu mum duppa, wo riwa wo dogi, o yirli toon hawa tampi, o heɓani to hani, o heɓani to woofi, wo ari o naati leydi Mali, jaɓɓiɓo e leydi Mali, noddannoɗo hono ngon noddago, mbiyannoɗo yo yimɓe julde ɗemgal bamrankore, kala ɗemgal julduɗa baasi ala hen. Hati fina bima la ya'rifun, eɓe gulla eɓe kaala koɓe ganda. Majjuɓe ɓe ganduɗa hay ñaame mabɓe e nane mabɓe ɓe mbawa serdu, koko gaskitina e janguɓe tan tawa ala ko gandi. Cheyɗani noon woni caggal mabɓe, ina duña ɓe, ina walla ɓe e yimɓe. Belma ɗum ɗo koɓe gone mum ko, belma koɓe gone mum ko eɓa keɓa hen darde, belma koɓe gone mum ko eɓa keɓa hen wallidiɓe. Ɗum ɗo wadde ina holla gonɗugol nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam e hadis makko, kanko nela sallallahu alayhi wa sallam to wino, inna allaha la yaqbidu al ilma intiza'an yantazi'uhu min annas, walakin nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi Allahu jomiraɗo subhanahu wa ta'ala oɗo fata gandal, eyi Allahu jomiraɗo subhanahu wa ta'ala oɗo fata gandal e ɓerɗe jiyaɓe makko, oɗo fata gandal tan e ɓerɗe jiyaɓe makko. O hono joggude gandal itta e ɓernde, o wi ala kono walakin yaqbiduhu biqabdil ulama, Allah jaggirta gandal ko warde anduɓe, anduɓe jiya ina maya, hatta ida ha tawa lam yatruka, ha tawa accani hay hunde aliman, ha tawa anduɓe fo mayi. Jahileɓe keddo e ndiɗo leydi ko wayno Ismail Nanfo en, e jaati gueɓe mabɓe wonɓe ɗo e Mali ɓe, eɓe ganduɗa e huɗaɓe woɓɓe wonɓe leydi Sénégal nodditiɓe annabagal Ruhu Mbacke e ko jiida e mumen. Wadde noon nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi so wayi noon noon ittahada annasu ru'asa juhal, yimɓe jogito hooreɓe majjuɓe jahileɓe, fa su'iluɓe namne, fa aftaw bi geyri ilm, ɓe caggita yimɓe koɓe ganda,
fadallu wa adallu be majja be majjina ehi mun julbe nganden gol do kongol ko kongol gol ganduda kulbini gol no feewi de wonno eden gandi gol do leño l'islam andiraka gila adana hato jaadaten hande do so wana hudun so wana tan juldude e demgal gal do arab hono no nelaado sallallahu alayhi wa sallam juldi Allah jomiraado subhanahu wa ta'ala kanko tagi men o subani men nelaado o tellini men qur'an kanko woni cubiido kadi demgal gal o buri yidde o subi gal do demgal o wadi ye en juldugal Allah jomiraado subhanahu wa ta'ala wi wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru ma kana lahumul khiyara subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun وَرَبُّكَ يَعْلَمُ مَا تُكِنُّ صُدُورُهُمْ وَمَا يُعْلِنُونَ الله جومراد سبحانه وتعالى كانكو هالي وبي كانكو الله جومراد سبحانه وتعالى كانكو وني من غاندا تاغوو كو ويلا وربك يخلق ما يشاء كانكو الله وني تاغوو كو ويلا ويختار كانكو وني شوبتودو كو ويلا نيدو واوا سوباده سومو كايكو الله سبحانه وتعالى وودان senade wodani Allah jomiraado subhanahu wa ta'ala e kala dendangal shirkuji dibe baddata ya Allah jomiraado subhanahu allawi wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum Allah jomiraado subhanahu wa ta'ala woni gandudo ko ganduda ko suudi e der becce mabbe kambe haboobe e oodo diine l'islam wama yu'linun e kala dendangal ko be pinnyinta وإن الذي يتشدق به هؤلاء الخراصون المغرضون ونكو ولتا يمن إنا هالك يمب بنغندا بيدو فنو بيدو وورتو بيمب بنانديج كو بكالت ابن جنتو ابن بيكو أبو حنيفة أديد دغن نمدو نغندون كو فناني قرد مونود كان دندانغل تنالي نغتي أبو حنيفة يهال مكو كو ونو أدنك وهالنو أدنك كم وابا هيهود يهال عرب hay huude kongol o wawa halde e arab e wawi juldu demgal makko so hay huude o wawa e arab kono innahu qawlun mayyit dun ko kongol maygol gol ganda abu hanifa yalti hen mambuzun fi zabalati al-ilm kongol beddagol e jinde gandal koko dofa wedda fitta halad marju'un anhu al-fasad gol do koko rutta wada gol do marju'un anhu kongol duttagol marju' kongol duttagol di fasadihi wa kharabi sabu gongol gol do kongol e was gongol do kongol mojjude wadde non musibete dube ganden imam ibn abu hanifa radiyallahu anhu gada sabata ruju' al imam tabiti kay duttagol o do almami abu hanifa e gol do kongol go halno gol wa hawani hay gondo goto wa anni gol wana sawab o yalti hen hay to ala foto ji atay gol winda e mazhab mun burdo mawnude e mazhabuji saktaade hande alamul islami fala hujjata fi zalika lil mufsidin o do mazhab ganda hande o saktino feewi o yalti e ndedo feere de wa halno dum gila adan e gol do kongol wadde shirti yimbe jaasbe be kay hudaabe be ngala do kay to be dallino do wadde sa jeewi juldude ko wana dum do ko wala demgal adam gal ko faati gagal burgal mawnu ala ko habde e diine l'islam bandiraabe teddu de wonno ngu juulu ko juulu ngo ganduda so tawi e haali haala juulu tan nafige be biata ko ina jaha genale ngati Allahu jomiraado subhanahu wa ta'ala wi be ko wa idha qamu ila ssalati qamu kusala so be gimmi ma e juulu be gimmato ko e be gami wadde saaji wi ceerno ballowo mo do e leydi he biyowo wonde yimbe ina baawi julde arab ko kanko goto darido o haali biyowo yimbe ina baawi julde ko wana arab kanko darido o haali o wi juulo wana e diine jeya juulo wana e diine jeya kanko darido o sabiti arab o wi qur'an telli ko e demgal yimbe yarobe dolo rewobe tooji yimbe hudaabe yimbe jaasbe ko e demgal mabbe qur'an telli e wo fela Allah jomiraado subhanahu wa ta'ala ɗum woni Allah haali e ɓeeɗo o wi wasta'inu bissabri wassalati wa innaha la kabiratun illa ala al khashi'in mballinoɗo ɗe e muñal e njuulu
ngandon julude ina mawnino feewi ina teddire so wana e yimbe be ganda hulbe Allah be julu alhamdulillah so gimmi watan julat ben julu affaire mu en no webi to bangima kono nafige nafige wala ta golle mun tan ko sabbitu gudo julu bandiraabe teddube naam innahumul munafiqun ko be tigi ngoni nafigeabe be Allahu jomira subhanahu wa ta'ala hunci ala hali mu en der deftere makko إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراؤون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا غاندو نافيغي بيكاي تشيكي كوبن جامفتوك الله جومراد سبحانه تو الله جومراد سبحانه وتعالى ونكو يرت دي ماب جامف ماب سوم جيمي ما نجوراتان بن جيمو توكو ايبن غامي ايبن بادا ييغو ايبن بادا تاكو ييغو ben jangtota ko Allah so wana seeda be gala haaju en juulu be yado meerantebe jaasbe kay be ganda ala foko woni golle mu en so wana habde o do diina mate be buri nelaado sallallahu alayhi wa sallam yidde ne waare newnugul mate be buri nelaado sallallahu alayhi wa sallam yidde ko newi e be buri sahaba nelaado sallallahu alayhi wa sallam yidde ko newi fursi yankobe natino l'islam e be kewno doole be juuldani demgal fursi turke an natino l'islam no kewno dole njuldani demgal turk enje en natino l'islam ebe kewno dole njuldani demgal enje habash ko ton julbe ngadi ferande saane laado sallallahu alayhi wa sallam ngadaado wi yobe njaalam do nen ton bahay goto tonyataake to mum ha joni habash yanko woni ethiopia no jogi demgal mu en kono haato njaarten hande do be njuldani demgal mabbe mbela ko ngel do demgel ngel gandoda ala fo ko ngel woni wana famdinde demgal ngal de ala ko hollude wonde so bangi dine ko ngal tokotal ngal demgal ngal ganda ala fo to woni so wana tan e der leedele dide walla leedele tati walla leedi gootiri tan filti yanay e gondi mbela ngal do demgal kam ina foti juldeede bandiraabe teddul mbatten hakkille no feewi dum do ko halate ko e ko addani deedo penale ittere jille e gonga eko addani ha joni eden joodi anen e leedele men diina ina jelkite jamma en yalamu ala ko kelata ela ko kalaten eko woni beedo fijidobe diina l'islam ina e leedele men nem ginnere ko sernabe ha joni beedo addobe fitinaaji e leedele julbe purku wa beedo ina batte e disti sernabe saka do gardine diineji l'islam joni men ko gonden e mun e bonande la cede yahudi yankobe puddir e nadde e men e majusi yankobe e saabi uuna en beedo boneji mabbe yoni men boneji shi ankobe yoni men e boneji anbe l'islam jamma e nyalawmo yoni men boneji lambe yoga e lambe toñobe habobe e diine boneji beedo fo yoni men bandiraabe teddube ha joni ko ngindi yankagal yo yimbe ngal batta juldude odo diine l'islam bandiraabe teddube dum do ko huude ne gandaan yimbe poti wattude hakkille mbela ko ni dem gal bamtorto mbela demde bamtiide be fo ko juldaade be juldaaka koy ko arab tan juldate gila aduna fuddi ha to jaarten hande do gila nula sallallahu alaihi wasallam addi julda ha to jaarten do ko arab tan juldate kono eskil dembe keddiide de julda ka de addani de dembe wasde bamtaade bandiraade hade mon e wiide yo yimbe juldu dembe mbela onon on bi yo ekolaaji yo francais natu jangede e leedele men yobe battu jangude dembe mabbe walla on kula tuuba ko be ciusan allah jomiraado subhana mbela on kula France ciusan Allah hade moni wiide yo France julde hade moni wiide yo demde den jogi den de julde on garta mbiyon yode kale e bureauji hetawo on garta mbiyon yode kale e paleji hetawo on garta kelano ekolaji di battondi jangirde demde mon taw hade moni habde diine l'islam mbela on kabata e ekolaji di suka mon jangata demde janandi on kabata e dido ekolaji taw bandiraabe teddube kono ala ko l'islam be kabata wana demgal arab be kabata ko diine l'islam tabiti gane laado sallallahu alayhi wa sallam o wi sallu kama ra'aytumuni usalli nun jiru don bel juulani juulde non nun jiru don bel juulani juulde non kala dendangal sahabaabe tabi'ina en ha l'islam ko naato e leedele godde de fof ala ko be juuldi so wana demgal ne laado sallallahu alayhi wa sallam woni arab yaw e der gudo juulu wana fiira ngo ƴewate hay deftere tafsir sa jimi hen e juuli tafsir o andu e juulani wana hala kam demgal gongal so tawi ala juula e wi Allahu akbar ko dum woni ko jabate
kono sawi Allahu a'zam foko fira wata Allahu a'zam o jabataake batte hodum batte wana non ardi fo non ko arab wana arab julate bandirab ko qur'an o e ko Allah yamiri e ko nelaado hulli ko dum julate Allahu jomiraado subhanahu wa ta'ala o wi ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونسله جهنم وساءت مصيرا الذي كان لندير ان يلاد شيكي سيرتي ان يلاد صلى الله عليه وسلم وبيك ان يلاد ادنا وربي بداجي شركوجي افناله وربي كو وانا كو صحابه غنوا يمن دو وني سبيل المؤمنين نوله ما تولى تو هتين هاري مكو توكو تو مين كتينتا ونسله جهنم من كم يوم جهنم وساءت مسيرا بني جانج بندرا بتدوب كل الله جميرا سبحانه ميجد أنت اللوين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون كل أن يلاو ممن قندلا مهي قوات نفتا قدو وشيرنا ما نفتاما mun joyitida o nafataama mun nanguda lawol mun o nafataama so wana lawol ne laado sallallahu alayhi wa sallam kala lawol ko biya da lawol o nyalama dango si immeti ma doget ho ngol lawol gonda ho ngol lawol jagguda kaari hokkimi to jaggumi ala sa mi ma nyalama dango hay on joomun ko hoore mun wajan dewe e lawol ne laado sallallahu alayhi wa sallam dewe e lawol sahabaabe wattabu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a kude nyalama mo ganduda ko cerno hay goto nafata cerno goddo ko muqaddam hay goto nafata nafata wonbe caggal mun ko almami nafata wonbe caggal mun ko hay goto nafata ko alama namneda hoto jobi tinda hoto gondoda ala namneda tan ko Allahu jomiraado subhanahu wa ta'ala innu la sallallahu alayhi wa sallam ma rabbuka ma nabiyyuka edina ma ediftarema wala yuqbalu minha shafa'atu wala yu'khadhu minha adl abado jabantake farillaaji e sunnaaji kala ko badi nafilaaji makko e farillaaji ala ko jabante hen kadi taw o walletaake dum do ko boni burdo mawnude e boniiji dum do ko wiide ina hela o do diine l'islam dum do ko majjinde maccube Allahu jomiraado subhanahu dum do wiyete hodum ko bismade yimbe jaasbe e leydi bismido beedo walle bismido o do o bismi ko yimbe jaasbe e leydi wa ari ko odo hoore makko ko kabannodo e l'islam odo kadi ari walli mo habde e l'islam suuda ke hay goto bonaneji o wonno e mun ko adinde odo alata kono waddu yuru ala ashkaliha taqa fondu sono juro ko di nanni kuleer di jurato so ko da ari e wuro so jippima neddo tan gande ko hono mun jippi ina waddi e kala dendangal julbe rientinde e reenade ngande bismade odo jippina odo e leedi gollendira e beedo hay yeyindirde beedo nelaado sallallahu alayhi wa sallam ina hadi wala hala bismade dum e galle mun okka dum jamaamu yo julno hen julna e jamaamu ha gayna joomuna arwi min de o julni jamaam kono mi tinani aha ko Allah jam fotada ala wawi jam fa Allah ko dum biida yimbe kama jam fi wodum e gayni joni biida ko ala wawi jam faade Allah Allah no wi ko wo huwa khadi'uhum ko e mabbe artata kambe wiobe be jam fo Allah yow bukhari wadi damal e der deftere mun o wi babu ismi man'a wa muhditha damal bakkat hewde bakkat neddo mo ganduda jippindo neddo mo ganduda gaddo bidaji e dine kabo yo islam hono odo wala hono be juldobe dem dem mu'ed on hadith kadi addimoko nela addimoko ali ibn abi talib tanum nela da sallahu wala dasu bi nela sallallahu alaihi wasallam jiyade kureji nela so yidi taw bismido mo o kanta askitin do kureji nela ko dum woni biidan ewna go men faade e kureji nela da sallallahu alaihi wasallam gonde e afrique yobe bad seede be pinde yobe gandu diine o bonni rama inde mabbe kala mo jiida hande ina bonne diine heewi ko jogade yettode kureji nela da sallallahu alaihi wasallam e ko hadi chalo don dum yako hadi kala don dum onon kureji nelaado sallallahu alaihi wasallam mbela nelaado sallallahu alaihi wasallam kudum yamiri mon mbela kudum nelaado yamiri mon pourquoi habobe e diine be ina jogo yettode nelaado sallallahu alaihi wasallam kali jogibe yettode nelaado sallallahu alaihi wasallam ina deji ala ko kali yaw hadith ali ibn abi talib wi nelaado sallallahu alaihi wasallam wi la'ana allah man la'ana walidayhi
ولعن الله من ذبح لغير الله ولعن الله من آوى محدثا ولعن الله من غير منار الأرض يوم لا صلى الله عليه وسلم يتنجد أن أهاجد أن أود حديث بمن دون لعن الله من آوى محدثا كان جبين دو هنا نوفو أن هنا روهم بكي أن بيادو جبين دو بيادو فف الله جوامي رأى سبحانه وتعالى أن الله يقول الله ديما الله ديما yako buri mawdude ha fode kudde Allahu jomirado subhana bandirade waddi e julbe ko yo pin waddi e julbe ko yo pin yo ngandu bonandeji kewi e leydele de laacheje he farebe hande koko pocci ina pawi e dow leydele julbe ina ngardini yimbe be ganduda be borni wutteji men be badi kuleruji men be jogi berde ganda berde burde bonde kala dendangal berde ala foko woni golle mu'an so wana hebde e habde e islam e jodaade keccheje islam dum woni ardibe membe hewbe mabbe sona bo Allah buri yurmaade bandiraabe teddube yo yimbe batto hakkille no feewi yo yimbe dendu yo gon gotu yo gaccu luure gonde hakkuni mu'an so jidi do boneji yo newundir to bangi yoga e luure tawi ko araul fiqhiyatan yo yimbe newundir kaldano mojjire kaldano newi pamudira tawahi goto wadani haa yo yimbe pamu kebibe poti habde bandiraabe teddubi kebibe poti habde ko be do ngon yimbe be ganda yimbe burbe jaasde e kala dendangal yimbe yimbe be ganda noddobe faade e deedo bonande tawa enen eden jeebi eden maski eden durni goto me fono sokhliri yaltinde goddo o e diine ala ko sunnan ko be ni yoga e mu en hande yoga hen nani dadi goddo fo ina yilo yaltinde goddo o e sunna e dotan ko wiyete da'atun amya mubude gite mun tan rewa ko weli dum do tan goddo fodan yilo yaltinde goddo hay e sunna ha rewa yaltina goddo e islam bandiraabe ngari en dara den kaalen o do diine yo buramma yumma e bamma yo diine o buramma lamdo leydi ma diino o kay subura nani wala lamdo leydi ma andu an ha joni diina ma alaana way yottaaki ala to jottida e diine islam ngati neddo sona rewa Allahu jomiraado subhana fotani waddude Allahu jomirado subhanahu wa ta'ala hayhude en yagima Allahu jomirado subhana yo Allahu jomirado subhanahu wa ta'ala faabu sekitor den tan ku gissa goto e sahabaabe ne laado sallallahu alayhi wa sallam rabi ibn ka'b sulami o do ko goto e sukaabe ne laado sallallahu alayhi wa sallam adda non nobe ne laado sallallahu alayhi wa sallam ku juldi nira sallallahu alaihi wasallam su immima tan so tawi ko pade walla soko sawru walla soko satal walla so kala dendangal ko yi o yaw so addani la sallallahu alaihi wasallam nira do welti hen no feewi nira sallallahu alaihi wasallam no dima goton o wi rabi'a o wi nyaago ko jidda mi hokkuma o do rabi'a on sa ali nira sallallahu alaihi wasallam wi moni on sa hay hunde ko jogi wana wut timmodo wana kono surda awramu wana pade wana hay hunde ko neddo basu ala fo ko jogi nela sallallahu alaihi wasallam wi mo nyaagumi ko jidda fo mi hokkuma yew o wi awa jabo tan nela do yuma ala ya mi joy taw so mi hal ni mo hunde sa jabi ma law ala wawi mi jade hunde caggal mi joy da goddum yami rokima balde tati o yihi galle mabbe wadi balde tati o mi jo so arti nela sallallahu alaihi wasallam balni dum so ko gayni tan hota galle mabbe kadi o heba bangi makko wadi mi jar ko ni tado wuri ñale baltat e timmi wa ari enela sallallahu alaihi wasallam caggal lebe juuli fajri be gayni nela do wiira yaltano tebbi e wujer nela sallallahu alaihi wasallam o wi an e wiira yomi nyaago nela do an ha wi mi wiino ma ya nyaago hay e gayni mi jado wi e o wi awo nyaago o wi nyaagimi ko muraf ko taka fil janna nyaagimi ko wondude e ma aljanna nyaagimi ko wondude e ma der aljanna nela sallallahu alaihi wasallam ko o do nyaagimo ko nela do haawi haawa ane ala fade an chumchima ada andi ane ala chumchi an hege nan jogri warde so sahabaabe keddani a nyamata an ala fo ko jogida mi wima ya nyaago ko jidda mi rokkuma kadi nyaago da kam wondude am aljanna wadde non dum do dum tan jidda ama khayra zalik mbele won ko jidda ko jiida e dum do o wi ala ko dum do tan jidmi o wi ko dum do tan jidda
ويخدم دو اتنجين دلا دو رفتي رفتي نها وني لابتاتي او يخدم دو اتنجين نلا رسول الله عليه وسلم اندي دوم دو نون او وابا حكو دم نلا دو وابا حكو دم الجنه افا انت تنجز ما في النار الله وين بل ان انا واي دند دو غوندو اي جاي ياو نلا رسول الله عليه وسلم بما فعلني على نفسك بكثره السجود ولرم اهورما هيو دي جودوج هبن جودو في بلراكم دون اهورما بل ما ارحب الجنه darne ngun darde ne juudu jogi ne be do noddo be gendi yankagal e juuldu demde mu be gandande en darde dum woni be ngali ko yilaade surtude diine men e wallondirde e yoga du'at dalal woni serna be noddo be faade majjere en nyaagima Allah joomiraado subhanahu wa ta'ala yo Allah rutubuneji mabbe e mabbe ya rabbal alamin yo Allah dandu men e boneji mabbe o reena leede de juulbe fitinaaji mabbe ya rabbal alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.